Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on jurama goto foof inde mum e yettode mum ko Oumar Coftal Ɓalli arte mon. Joni noon coupe monde kam fuɗɗimo hande garmen mon ko mbiɗi waɗa analysis matchuji jewtuɗi ɗi, matchuji zuuɗi ɗi foof e ɗeɗo balɗe. Après sen jeehi puɗɗorɗen groupe A, Sénégal e Hollande e oɗo e Qatar e Ecuador. Joni noon Qatar e Ecuador zoodi woni premier match o e oɗo kipe Qatar forani, oɗo kipe waɗani haydere, kadi fuɗɗorde match o ni way ko eɓe kulini feeni, way kono ɓelle ɓe meeɗa zuude bal parce que eɓe kuli to ɓe gonɗo. aɗa yiya gardien o fof gardien o omo huuli, kadi oɗo kipe Qatar ala ko zuude parce que bal mabɓe mi yiyani koɓe mbaɗe terrain o, so wona ten kadi oɗo Ecuador ne wawno fiide ɓe 5-0 6-0 7 so yiɗino. way kon Ecuador koko yurmiɓe seeɗa ni, walla han mbiyaɓe sa perdi son piya min kam woto piya min ha muusa, parce que ko ni match o sifri ko noon jirmi ɗum, parce que match o ko équipe goto tan joué, ko Ecuador tan joué. Ecuador ko kañum ƴetti balla, ko kañum nangi balla. Ɗon e minute 3 e match Ecuador nanni bi, après ɓe mbi oɗo mbi kontani parce que wonno ko orzo. joni noon ko noon match oɗon parce que ɓe mbiyo ko orzo wonno. après Ecuador continue waɗa bal mumen ene yaltina Qatar e nder garde mum joni noon oɗo e nder Valencia kañum nanni bi pelanti Qatar waɗi, après o nanni kadi deuxième bi o bi passe joɗɗo hokka, joni noon o nanni deuxième bi o. après premier mi-temps o kamɓe jogino bala, joni noon kadi ɓe mbaɗi ko ponno wadde. deuxième mi-temps o kam way kono ɓe goppi wadde bal mo mbanno premier mi-temps o. ɓe jurmi Qatar en parce que ɓe jiɗano continde fiide Qatar, parce que sinno ɓe belno fiide Qatar tanno ko 5-0 wonno. joni noon ko noon match o Qatar e Ecuador non way Ecuador gagni 2-0. joni sen jeehi match Hollande e Sénégal, boy oɗo match ne weli quoi, parce que Sénégal holli Hollande wona équipe bebɗo fewde, kadi Sénégal waɗi matches vrai, waɗi match sérieux, waɗi match mo fonno wadde, parce que hunde foof wona Sadio Mané tan e Sénégal ne jogui jouruji jouwoɓe Europe, Ismail Sarr, Koita en kamɓe foof, men Edouard Mendy, Koulibaly, ɓeɗo fof ko ɓeɗo jouruji hewɓe mabɓe ko Europe jouwata. joni noon en jii kamɓe mbaɗi bal mabɓe, ɓe jouwi, ɓe kolli Hollande, kamɓe ɓe mbeɓani fiiɓe, parce que ko ni kadi Hollande kañum ne tampi parce que Sénégal tampini. so wonano gardien kadi ko gardien won fof de, gardien Hollande o kañum dartini baluji kewɗi pour wasa nadde nder camp o, parce que
garde mabbo kanyum wadi ko fonno wadi liggey mum ya kadi odo bitedo Frankie de Jong ko kanyum woni motor Hollande wadde création football ko kanko woni fof ko kanko woni jidde ettude ballo yedde o wadde création premier mi-temps kam Sénégal waɗi match deuxième mi-temps kamɓe ɗi ɓe fof ɓe puɗɗimo zuude joni noon oɗo entraînement Hollande yaltini zuruji nanni zuruji kesi Memphis Depay naati nder zuruji goɗɗi waɗi hen kadi Frankie de Jong waɗi match muɗum passe joɗɗo premier bi Sénégal ko passe mo Frankie de Jong waɗi après joueur Hollande ari nani biyo kadi eruji Sénégal waɗi hen eruji mum parce que défense waɗi hen eruji kono ɗum firtani haydara mo Sénégal waɗi match mum ɗo hay joni kam mbawɗon jiiɗi ko Sénégal tampini Hollande kono match o fotano wonde 2-0 kono ko non tan non match o gasiri asino on wonno mbiɗa wawno weltade kono kam 2-0 o Sénégal fotano nawde zone 2-0 o kono woni non bal way sahaji non bal après koni tan balo ɗum ɗinna ew joni noon so jeehi groupe B ko Angleterre et Iran après États-Unis Amérique zuude équipe biteɗo Wales équipe ma Europe joni noon Angleterre et Iran équipe Iran o wona équipe porɗo ko Angleterre ko fiiɓe 6-0 ko hunde jamfare kadi ko noon bal yara wona ko kamɓe koɓe équipe moƴƴi wona ko bal hen sahaji ko ni équipe waɗa défense moƴƴi après équipe tawno jogui jouruji baɗoɗo différence ko kañumen ɗum ɗinata match ko ɗum Angleterre match mumen no jouruji mumen ko kañum goni différence match wona bal mo ɓe mbaɗata o par ce que Angleterre min e yamde mi yiɗa bal maɓɓe mi yiɗa football ma kono kamɓe mbaɗi match maɓɓe hoɓe ponno wadde après ɓe kawre biyuji ɗi 6 don kam woto janfumo ko 6 don par ce que ko ɗum haydara ɗum ɗinani par ce que ko ni mbiyammi bal par ce que bal ko ni hen sahaji aɗa wawi ɗum ɗinde kip en jogui jouruji poor kasi ha ko ñalamo mumen après nana biyuji ɗi an ko noon min jiiro match Hollande parce que match Angleterre ma jahno ko noon jimino parce que match Angleterre Iran waɗi ko fonno wadde kasi après ko noon match o gasiri 6-2 Angleterre nawi point mum gagnima match o joni noon deuxième match groupe B o e Amérique États-Unis ɓe joude ke biteɗo Wales Amérique joué match sérieux Amérique waɗi bal mumen kono Wales kañum yiɗano balo
rokki balo ko Amérique ko yo zou parce que kamɓe jiiɗi ko wadde contre attaque joueuse comme no Gareth Bale yimɓe fof gandimo jouwanno ko Real Madrid kono joni ko équipe Amérique o jouwata biyeteɗo LAFC ko toon o jouwata kono kamɓe ɓe jiiɗano balo ɓe jiiɗi tan ko wadde contre attaque yo Amérique ara yo ƴettu balo yo joue football mumen yo waɗ création football e jonno gam Amérique waɗi bon mumen hawre bi mumen e kono kam mbe sikki ɓe goppi ɓe mbaɗi relax seeɗe way kono hunde aɗa gagno 1-0 kadi goppa ko mbaɗannoɗa ko e premier mi-temps parce que kamɓe oɗo match Amérique ko kañumen perdi ɗum ko kañumen mbaɗi ha match ha Welsh nani bi après woni 1-1 parce que so Amérique woppano ko waɗanno ko balmo waɗanno ko eɓe